Konngol harimeji jeeɗiɗi ɗi fulɓe. Ɗuuɗal yurmeende jellitiingal e inde geno. Yo jam ñallu haadu cimcimde ma kaaɗi. Holmo wino wetata weeti ha cefe carfe coye carima cakimo e dow leydi wuli. Ayo ɓuɗunangue feeñi yaynima bangue ɓuɗal. Ɓesgu ine e wuro jawdi ine sari e ladde durunde beeɗi tuman e beeɗi daari. Yo yitere maren kala ko jiɗɗa min cotiri ɗum bigi baggi gaydimaɗi e ƴiƴam sagataɓe. Minen ɓiɓɓe fulɓe min gondanima harimeji jeeɗiɗi ɗi min pirtata. Goo min gujjata, ɗiɗi min penata, tati min kulata so wona geno, nayi min jamfotako, joyi min taƴeta endam, jeegom min pirtita aadi, jeeɗiɗi kalko daña ina renda min ɗawata. Min piɓi ɗiɗo harimeji jeeɗiɗi ɗi min pirtata e laawol pulaaku ngol min doni e baaba kiikala kan woni mama kala e nene nagara kan woni inne kala. Min piɓi ɗiɗo harimeji jeeɗiɗi ɗi min pirtata e barke kosam e nebam. Min piɓi ɗiɗo harimeji jeeɗiɗi ɗi min pirtata e yeeso forforondu kan woni mawɗo sippoɓe, kan woni mofturu sillo burgal kelli noddi muse, kam jeyi pirtugal baddi noddi silinkon, kam jeyi lahal jaɓɓorgal eeri, kam humpiti ko bolon e sumalle kosam kalata. Min piɓi ɗiɗo harimeji jeeɗiɗi ɗi min pirtata e yeeso kuumen kan woni mawɗo aynaɓe, mo geno dundari resde durunde, caali e beeli e dabaji wuri e ladde, kan wakki sawru nelbi noddi maysa, kam ardi ngurumbere e waane cabbi nayi ndewi hen, kam soggi jelingere ge ardi jalli, kam soggi yene ge ardi wuule. Min piɓi ɗiɗo harimeji jeeɗiɗi ɗi min pirtata jangan ina heeɗi kam jangini aynoɓe sirru gaynaka, ɗunduron ina hetti kam woni mo geno dundari rokki gandal ladde e ko woni e ladde, kam soggiti lelli e billi, horli tewdi e kooɓi, horliti eda e darwa to ladde tuula heela. Min piɓi ɗiɗo harimeji jeeɗiɗi e torade dokkuwal camaba funere ilo ban ba becce
kange capanɗe jeenayi e jeegom yommini male ɓesgu jawdi e cellal. Min piɓi ɗiɗo harimeji jeeɗiɗi ɗi min ɓirtata heccel ina tawa kam gena dundari resdi huɗo e leɗɗe heloki wuura nagge wooda pullo wooda. Min piɓi ɗiɗo harimeji jeeɗiɗi ɗi min ɓirtata yo gena dundari wurnu min suura min danda min rendirno ndaw e nder jeerede kama ndaw reega doga ama paddine dow ture e ceene to gendiji ñano e ñaamo ila jaajeeri cooya a sahal a baleeri a maaji geej. Docteur Amadou Sadio Dia e docteur Amadou Ouri Diallo e dande Hamidou Niane mo duɗal Pulaar Canada leɓol ngol fantan Alhaji Samba Siré Gorel Guissé cikkuɗo yaltini jimol ngol Abdoul Demba Niane jimol ngol yaltina ko e radio Dow FM Canada e hitande ujunnaji 2022.